Monsieur le directeur, en gimmima e première partie en natani deuxième partie o jaranoɗa koye caɗele ɗe ganduɗa faati e won kalis en ɗi faljude a tumanoma ɗum holno mbaɗɗa ha jaltuɗa hen? ɓe noddumi directeur général nodda, contrôleur général o nodda, chef comptable o nodda, 6 stagiaire o e bannoɗomi remplacé e min nodda commissariat plateau wonno toon nden ko Ana Sémou Faye o wattinino wonde ɗo directeur général sûreté nationale o waɗi min e Malick gaddi noddede ɓe mbi a waɗi passation de service hono yaari kalanmi ɓe te mbiɗa addori photocopie ji chèque uji ɗi boy o wattidi wadde ɗi te nden mbiɗa wone congé boy o no waɗi des chèques date o ko date tawi mi ala ɗon koye congé ngo mbiɗa jogui titre am de congé garmi kollumi titre de congé kollumi chèque uji ɗi mbaɗa honde tira fof Kadre Cissé ne waɗanimi ɗum ha kaldinmi o wi espèce noon a heeɓino a tottani mbimi noon totti o wiya mbimi ko o tottimi on wimi Malick wi no a tottani mbimi ko an tottumi o wi a tottani mi tawi mi jogui ɗo wanno déchargé kollumi ɗum Ana yomo jeeyi signature Malick wi ko min Malick ƴeewi a oɗo haalis mi tottima Cissé mbimi ko an tottumi ko an totti Cissé tan kanko Ana o wi kam monsieur Diallo tu peux disposer yomi hoto o wi oɗo kala ɗo namdi ɗo mbiɗo holli tan o yomi yaha jaltumi mbimi wa directeur uji les patrons wonnoɓe ɗo responsable mbimi Ana wi ko yomi yaha yomi fatu service min paami teranga ndeysan nde jottimi teranga tawmi ɗon debbo goto no woya na wi somi won tawi tan koye ñamɓe haalis o jeeyami kañum kam woppa démissionnat hoto jotti tan yani crise nde kalam ɗum yaari wi minen ko ɗum o haali hadema arde ni gartin tawi ko Cissé tawa nawi haalis chèque uji ɗi ɓe jeehi ha galle mum ɓe tawi ne waɗi haalis o e potuji Nescafé mawɗi ne waɗi e hoore e less leeso muɗum ko stagiaire haalis goɗɗo o ko haalis mbo Air Afrique mbo secrétaire o juumi woni haalis e ñamaka min batti bordereauji goɗɗi ɗum fewnita gartumi affaire o régli koɗo min ko Abdoul Malick Diallo émission min biyeteɗo Ngaju monsieur Diallo beele ɗa wawi artande min seeɗa e poste uji ɗi ndewɗa hade men yettade namdal ngal min jiiɗi namdade ngal poste uji ɗi ndewɗa ko fate liggey hôtel nde o mi woni teranga mi woni serveur mi woni aide économe nde ummimi aide économe mi woni caviste ummimi e caviste gontumi adjoint service facturation gonmi trésorier général gonmi contrôleur interne dokkami kadi relation avec l'état du Sénégal min joguino ɗum kala ko fate état Sénégal fade galle teranga ko min rokkano on responsabilité hadiyam ƴettude retraite kala ko fate état so ari ko min ko dossier ko min tottano ɗum d' accord kono elle won ñande wotere won luural gotal bannugal yimɓe heewɓe won service goɗnoɗo ene ronkano yo marsu won riñowoto batu goto mana bannoɗo elle min nani e on ñande ni nde garɗa a wonano kattanɗo kono manan won ko nomeɗa eywa pour ya réglu oɗon service o aɗa wawi siftanede min ɗum ko wonno ene mutaɗa wonde ñiire ni a ari a sellano ko ɗum ɗo wonno ko IPM wonno ɗum ko saaha no gonmi contrôle tawi mbiɗon contrôleur ha gasi IPM o yani jangu muusu nde yani nde noon minen yimɓe donki andu tan a yahata hôpital riwma taw ɗo addi malade ma directeur gonɗo ɗo no wiyete ko ɓiɗo yejjide inde nde directeur o min mbawrano kono directeur o ñande hen jaami cousin am goto wiyete ko Papa Diallo wurani yo Allah yurmo yaafo ɗum wadduno kam debbo goto e Penda Mengo ko dentiste jaami to makko o ittanimi ñiire nde o wi kam tinno dokke kam mi jogo affaire teranga o dentiste min komi dentiste gonmi ko sara teranga mbimi hande ne wawi mi ƴeewa joguiɗo IPM o gérant IPM o somi yi ɗum mi haalana ɗum garmi mi sellani assemblée ne nodda 15 heures garmi assemblée he nden mi ari assemblée mbiɗa jooɗi caggal jiiram no muusa mi sellade ne itta tan ɓe kaali IPM o ñawu IPM tan ha muusi tan directeur wima waɗon proposé neɗɗo sono hawrani on tan mbaɗen mo gérant IPM o tan ɓe mbi ɓe jaaɓi je vous propose Abdoul Malick Diallo tan yimɓe fof gulli tan dayi tan gulli ha guitam gaddi gonɗi ñande hen mbaɗami gérant IPM te ñande hen mbiɗa ittoye ñiire debbo o ne ñaagui yomin mbaɗ agréé e muɗum ni yaari
nde garmi noon taw mi IPM ko ñawɗo so neɗɗo winda so neɗɗo yehi hôpital tawi ko IPM o namdi ɗum totti ɗum kayit mi ƴeewoyata malade o mi mbatmi carnet de santé ji neɗɗo fof famille carnet de famille mbaɗɗani ɓiɓɓe ma e sukaɓe ma nde jibina holto jibina sa yeehi hay sa enteri mi namdor carte ma d'identité mi ƴeewa finalement nanngumi hen yimɓe am mbayno leydi ndekete nannan hen bandum en pewnide IPM tan ha machallah ha Allah waɗi assurance yi IPM no moƴƴi assurance ƴettiti IPM o mi dañi ɗum kadi e teranga haade am ummade ɗo voilà harema yettade ɗo henna hôtel Voile d'Or beele ɗo wawi artande min beele ko teranga tan hôtel teranga tan meeɗa liggade walla ala a waɗi hôtel aji kewɗi kujiɗa e hôtel teranga ko holi on gonnoɗa d' abord e nder haade am ummade teranga mi meeɗi nawede Abidjan pour kadi intervention liggoyimi toon ma won hitande hitande nde manki seeɗa mi woni Abidjan seeɗa kadi ɗon kadi ko walloydeɓe tawi liggey o martani wiya ko directeur biyeteɗo Lamori o yamirno yomi ya Abidjan jaami Abidjan pewninmi toon tawi wonko fewano toon kadi joguimi ɗum ma won dumunna ha moƴƴiti gartumi nde gartumi ɗo noon mbiɗa liggo ha gasnumi kaldinmi ñande aljuma ñande altine dewɗo yo aljuma mo mbanmi arrêté septembre non août mbannomi arrêté mbanmi arrêté au mois d' août le 30 août le 2 ou 3 jours pawi hen puɗɗimi hôtel goto no wiye Samassa woni ko jum comme gérant balɗe ɗiɗi pawi hen tawi hankkadi mi waɗino pour parler guilam si o arit kaldu men musidɗo men goto no wiye Harouna Dia waɗimi mo wat présenté ko sehilam goto no wiye Haali Niang jeeya ko Dia en Pendaw wadde men makko jaami toon joguimi hôtel Samassa mi joguimi hôtel Samassa jum pendant kadi dumunna kadi nde gummiɗa Samassa rewani Jambour en aha nde ummimi Samassa mi woni Samassa affaire o ɓurte yam doole garmi ɗo mbimi Harouna yo hôtel Samassa wonto toon walla ko Dakar e Fouta wona gotum holkoni probléme ha gummiɗa hôtel Samassa mi won Samassa mbiɗa rewna lawol kamɓe fof Harouna ari ɗon ɓe bindi ɓe mbi mbawa liggodade e yam par ce ɓe mbi komi dewno kono ɓe mbi mbiɗe tampina ɓe ɓe mbiɗe tampini ɓe ɗum ɓe mbi Harouna tawi mi jooɗode maɓɓe ha Harouna so heeɗima dandam nde mi jooɗode maɓɓe paami hamin kalditi batu ɓe mbi ɓe jiiɗi yiide Harouna ɓe kalani Harouna mbawa liggodade e yam Harouna nodditimi wiɓe ɓeyde kaale ko mbiɗon tan haali haɓe oɓe jooɗi mbiɗe jooɗi mbimi paade kam 5 minutes gaddomi tikkeji ɗi ɓe mbaɗi cinéma mbimi ko kaari an waɗi fof nani ko noon mbaɗi mbimi yon joom Harouna ƴeewi ɓe turi mbimi on mbawa liggodade par ce que on wuyiɓe ko ɗum haɗi on mbawde liggodade e yam hankkadi affaire o woodi no wayi mi wonti ɗon ma won lebbi 5 walla 6 gartumi ɗo tan mbimi Harouna yo ƴeew tan mo waɗi toon min mi natti toon wawde wonde o wi joom suudu makko ko jolfo o ina andi affaire ɗum son wawno ɗum wallude waɗa stage jaami Allah waɗi tawi nde mi arti toppitiɓe nawami Jambour kadi ko musidɗam Hamidou wadduno kam e debbo goto wiye Hadi Sey nden mbiɗo teranga Hadi Sey mbiɗo wallatno ɗum e liggeyaji hôtel arato yam teranga mbiɗo walla ɗum Allah waɗi wi kam wadde yomi mi liggodo e mum jaami toon noon gaddum toon debbo Harouna o mbanmi ɗum toon formé nannumi ɗum otam nawmi ɗum ha jum min nawi ɗum otam jum ha badɗo gondumi mum balɗe ha andi liggey o gartumi hankkadi min continue mbiɗa liggo Jambour min mbiɗa liggo Jambour gonmi Jambour kadi ha waɗi dumu hol poste joguinɗa Jambour min jogui noon contrôleur qualité service kala ko fade service e qualité tan ha neɗɗo wayno foti wade non ɗon ɓornorte no marchandise sodirte so ari hono ha waɗirte holno yimɓe min brigade holno waɗirte respecté fof ko min joguino kala marchandise naatan noon ko min waɗata contrôlé jalto ko min waɗa neɗɗo mo wonani en tenue mbiɗa wawma wiide joni joni ɓorno tenue moƴƴo walla hokkota pour wadde haaldude yimɓe wonde correct ko min jogui ɗum qualité service ɗum jogui noon ko français wiyata ko qualité service kala service o ko qualité service qualité fof ko min jogui ɗum nde gummiɗa Jambour paɗa hol toon Touba ko oɗo gonɗo ɗo o galle hande mi andano ɗum meeɗa mbo andude o ummi ɗo o ari teranga omo wadde directeur teranga omo haalda e mum omo wonbo liggodiranomma taw e juumodiri
o wi on noon omo yiɗi ko jiɗɗo heɓtude galle makko so heɓti galle o omo yiɗi resnude ɗum neɗɗo koolaɗo on wimo tubako wimo min de mo gandunomi o woni nananmi ɗum joni ko hôtel Jambour wiyete ko Abdoul Diallo kanko tawi noon won liggotonoɗo ɗo ina liggo Jambour o wi aha wadde mbiɗa andi liggotonoɗo ɗo nana Jambour somi namdimon Diallo gonnoɗo teranga ma hollodiri min o ari toon o yi on o haalde muɗum jette ko Ndiaye o wi ɗum belan andimi o wi on noddimi ngari waɗimi présenté nden waɗi présenté o haalnani on ko woni haaju makko kanko tubako waɗi présenté tan o haaɗi ɗon min jewti woodi nodduɗo kanko Ndiaye o notoyi ɗum min tubako min keddi tan o wi dande less mbiɗa sohlu ma kono mi yiɗa waaji o tina wimi bon o wi honde jiidirtan min koye ma fawi o wi mami ƴettu numéro ma mani noddodiri donc mi famde o haalani on o yeehi Ndiaye o arti min jooɗi ha ɓooyi Ndiaye o sikkata kañum waɗimi mo présenté kono kanko ko tubako wimo yo ara mbiɗeni Jambour o yeehi noon o noddimi téléphone o wi mbiɗi woɗa jiidiɗen taw wona Jambour mbimi mbiɗa nangi kono sa woɗɗani ngara hedde immeuble Keɓe won ɗum ɗo yen gotel café goto woni ɗon o fadimi immeuble Keɓe min tawdiri ɗon o yo yiɗa yalta kadi omo jogui dossier woni ko justice o yiɗa yalta boowal o yiɗi ko andinemi jinmi ko Dujardin wimo yo artoyam min komi sérieux mbiɗa wawi liggodirde makko ko ɗum addima kono yiɗa waaji o anda mbimi mi jaaɓi o wi hol nden o wi ha waɗa assemblée générale nani tribunal ha tribunal waɗa procédé à l' assemblée générale garmi o haalnimi hankkadi min batti saaha fof min noddude min jindira banggue goɗɗo tawi wona ɗon ɗo Jambour ɗo ha assemblée générale waɗa haaɓe nomimi gérant nde ɓe nomimi gérant noon garmi gonnoɗo ɗo o yawani yattude wino ko yahani kadi min batti procès goɗɗo ha tribunal ittimbo ɗo garmi ƴettumi service guila noon ɗo Allah waɗi en bandiraɓe koɗo men hannde e émission men biyeteɗo Ngaaju hannde koɗo men ko Abdoul Malick Diallo jaaɗo wuro ene wiye Bokke mboɗo sikki bandiraɓe paami tigui rigui neɗɗo o ɗo rewi ɗo kono monsieur le directeur ene haasi neɗɗo soko tawi ene liggo ene waɗa saaha ko wayno laamu walla nokku mo liggoto o ene heewi urtude ɗum teddugal wiye an de kaari ko liggoɗɗa ko vraiment min cettima ko liggoɗɗa ko liggey baɗɗo fayde ko liggey labtuɗo hannde min nomima ɗum walla hannde min beltinirima ɗum ko fati affaire medde yuji to banggue liggey beele won hen ɗo meɗɗa rutede teddugal ko fati liggey kala medda mo liggotoɗo dañatno ɗo haaɗi ɗo mi heeɓi ɗum mi heeɓi argent mi heeɓi werme mi heeɓi or mi heeɓi grand or o kemmi ɗum ko wiɗo ɗo henne ko teranga tottimi ɗum meddaji ɗi fof ɗi liggotoɗo heɓata mi heeɓi ɗum mi meeɗi min mbiɗo woni teranga mbaɗa meilleur employé e hitande mbaɗa meilleur employé wiya ko o ɓuuri wonde mbawɗo liggade te mbaɗowo ɗum o ummoto ko leydi gondi ko Touba ko arat hoccat wonate hôtel he hoɗa hen wayno client ni ina yeeyi yimɓe ne nota ɗumen tawa anda ha yaltina tan résultat wiya ko oɗo waɗa choisir mi meeɗi ɗum dañde min waɗa meilleur employé te on so ko beela gasna séjour mum nde nodda yimɓe ganda ko ɗum adduno ɗum mi meeɗi waɗede ɗum nde mbaɗami ɗum nde kadi ne hawni mi waɗa ɗum ɓooyani jaami Paris to wiyete Évry mbiɗa ari Évry ko minen goni ko wayno séminaire ɗi min goni toon ha gasi jiimi oɓe kaala meilleur employé ɓe kaala indam ɓe ganda ko min photo ngol ɓe ganda ko min nana wiya ɗuɓe ko min par ce que saɗa waɗa ɗum photo ngo saɗa waɗa ɗum grand boum mbatta ɓe jiyatami koye costume debbo goto wi oɗo ko africain c'est le meilleur employé woni haalde mbimi debbo o ko min tawi hankkadi ɗum gaside guila garmi mi haalnaɗiɓe ko min mais mbiɗa andino ko min après nde gasi o dogo haalani ɗum mawɗo ɗo no mawɗo wi ko ari wi ko an ƴeewi an aɗa wawi wonde ɗum par ce que sinno ko wonmo guila ari ma wi kañum woni ngo photo mi dañi ɗum min e groupe accord bandiraɓe koɗo men hannde e émission men Ngaaju woni le champion ko Abdoul Malick Diallo monsieur le directeur ɗum ɗo fof ɗiɗo parcours ji ɗum ɗo fof ko kalɗa holko woni secret o ko won piɗi kaɓɓaɗi walla ko won katumeje jollaɗe walla ko won jikku mo neɗɗo o jogui exactement sa haalanno men holko woni secret Abdoul Malick Diallo holko mbiyata min secret yam wona piɓol wona ceerno wona haydara ko Allah mbiɗa andi to nder fimde ɓerdam joganimi yimɓe ko moƴƴere hay goto mi joganaki bonnande Allah ne andi kono noon kala ko mbiɗa waɗa koye gonga panmi ɗum saaha fof
ko ɓennuɗen ko mata wonɗo ndiwɗen saha fof mbiɗa dañatno gueɗon min mi meeɗi jooɗade chef de service aji fof mbi jiiɗa kam kanko nde nawami piscine nde mbiɗo o yo woppe piscine o gonmi toon quelque temps ratio makko marché wiyete ko Daouda Niang ko Jolf ratio makko meeɗa moƴƴude ratio ji makko marché oɓe mbaɗa réunion de direction mi tawako o wi directeur général wi a ratio ma no moƴƴi joni o wi ko biyeteɗo o ko mettuɗo liggodade kañum woni toon par ce que kañum wujjetake kañum fof rewta ko lawol o haalan ɗum directeur o wi golle makko ne moƴƴi on wi par ce que mo wondi o golle mum fof rewta ko lawol ko on joguiɗo affaire o mbo yimɓeɓe jiiɗano liggodde mbiɗen metti liggodade o ko on woni to yam mbimi goppe mbo piscine min mbiɗa yiɗimo tawi ka am addano e réunion wiya kanko mbo hamni o weeɓani liggodade kanko Daouda wi goppe mbo ɗo adda ɗo piscine tawi nden mbiɗa foti yaade banggue ko ɗum waɗi ɓoyde seeɗa piscine nde gonmi ɗon tan ɗen ɗon ligguey Daouda wone marsude Daouda Niang o wiyete bono Diourbel ɓe namdi Daouda noon hoɗo ndewɗa ha ligguey ma no marta joni ratio ma no moƴƴi ko aɗani ratio koko sodete eko yeyete eko bénéfice no calcul muɗum o wi no moƴƴi Daouda wi koboɓe mbiyanma no metti liggodade o ko on woni toon par ce que on jaɓata hay jaɓata ko rewani lawol waɗ tawi aɗa andi hôtellerie ko affaire uji min meeɗa wadde affaire ɗum kadina hen manam affaire woni hôtellerie aɗa e joni neɗɗo tottuma ñaama ha kaara waɗatma fausse facture joɓa tawa ɗum ko kamɓe peccata natata e galle min meeɗa ɗum jabde mi dañi ka mbiɗo woni signara ɓe jeeyi tabalam oɓe guuri kamɓe fof o wiyete ko Moussa Dieng o wiyete Keba Dieng e goɗɗo o caissier o sankimo ko sabi ɗum ɗo ko Seydi yettotano ɓe jeeyi tabalam ha kalditi ɓe mbi komi cukalel kamɓe keccimi goɗɗo mawɗo amen wiyeteno ko Bourama Diatta garme tabal tan mbimi tubako yo yoɓ tubako yimi yoɓi mbimi ko min woni responsable ngal tabal ko hay goto a fotani yoɓde sona min hoɗo momo joɓɗa o wi o yam mbimi noddumbo o nawi haaliss ma yoɓ tan o noddimo o wi tan ɓe noddimi ɓe kaaga ɓe kuuli mbimi yo yoɓ tubako o wi totte kam haaliss am ɓe tottiri ɗum jeyamo waɗana facture o arti ɓe noddimi less ɓe mbi komin fiyo ɓe mbi piye kam ɓe ndendi haaliss ɓe jiiɗimi rokkude mimi ƴettani ha hande oɓe cimta ɗum woni hen ha hande oɓe cimta ɗum min dañi ɗum fof min ko ina raɓɓiɗi wona fof neɗɗo wawi haalde won détail uji ɗi goppumi kewɗi no wawi leydi donc firti neɗɗo hadema e dañde won gueɗe won hadema yetade won nokkuji won ko ardi fof alay saago neɗɗo o numɗo yo rew lawol kala ko mbawɗa fof koto Allah ummi kala kaɗa waɗa fawe gonga ay maslaha so gonga ala less maslaha ɓoyata mais so gonga fawima less maslaha fawima dow tan aɗa wawi won gueɗon tawde ko gonga woni less maslaha no fawi no wawi martude émission hankkadi ne woni koye seɗɗitade o mbaɗa andi ko namde ɗiɗi walla namdal gotal so renaki jogori heeji hen parcours politique ba holmo gaddiɗa waddude politique min gaddimi ko wonde jeunesse socialiste mi woni ɗo ha kadi gonmi au niveau national mbiɗa jogui musidɗam goto wiyete ko Amadou Tera Sarr minen jaadano mbaldata o Khalifa Sall kaaleteɗo hande hay min meeɗi waldude hay suudu wotoru ko mbanmi ko jeunesse socialiste min goni hen mbiɗen gonde des responsables wonno leader amen nden ko Djibo Leyti Ka hen gonnomi min goni hen nde Djibo yalti PS min jaltum PS relation ma e Djibo no ardi saabu yimɓe hewɓe ne mbiya an Djibo manan ko kayru e mayru kon gotum ko holɗum woni relation ma e Djibo tanam goɗɗo mo mbinomami nane yinnomi liggande nde hôpital principal o honno ko less principal hedde gueeƴi min gonno ɗon min ummoɗo min jaata wiyete Ange Bernard amin goni sukaɓe poccumi toon soko gorko no wiye Sampenda ko bandum Djibo min gonda toon min gara galle tanam o saaha foof miɗen badda ha jour goto o wi kam yomin gar min jaa galle jaatigui makko min gari galle Djibo nden Djibo woni ko présidence min jotti min daari amin jewta ha ɓoy tan Djibo ari jogui journaux ji tan ɗum ɓe dogi soɓe calmina Djibo ɓe dogata ɓe calmina ɗum tan jaɓi kono homo woni ndum wordu mbimi saɗa andi wonde ndi wordu kay salmin tan o arto wi o ko kaɓeteɗo koy tan tottimi jungo tan nangui junggam o wi min ngabbo wi min ar min ñaam mbimi komi ñamɗo yomi ñamat min kalde ñande hoɗo jeeyaɗa hono badda min kalde ñanden min goni sehlal ñanden gandu min soko tawi no aɗa jogui konngol ngal aɗa wassi o rendo fulɓe hande aduna o ɗo tolniɗo émission min ari ha ɗo gasirta holko wonata monsieur le directeur neɗɗo de wona no wini way kono waɗi ni tan way leñol ngol kalif malla en koye meɗen neɗɗo kala ko dañƴa dañde badde en te kala kaɗa mbaɗɗa waɗir sabu Allah jiye kam
sa yonti yiyede tan yiyata hay sa wiyani jiye kam wat ko poɗɗa wadde sa waɗi ko poɗɗa wadde tan ma yiye tawa wiyani jiye kam kono neɗɗo arde tan hannde mbiɗa yiya jiye kam nane kam tawa waɗani ko poɗɗa wadde sa yiyama sa nanama a yirata kono yooɗi a nanirta kono yooɗi yo Allah rokken yirede no yooɗi nandirede no yooɗi yo leñol ngol ɓe mbawa surtout yo gondu yo sono gonde kadi yo gondu sabu Allah ko Allah wela gonɗen rendo fulɓe gonɗen fulɓe eɗen kala pular donc gonɗen neɗɗo goto fof yiɗan goɗɗon moƴƴere somi yiɗi ni moƴƴere a yiɗini kam moƴƴere tan Allah addat moƴƴere gila neɗɗo wawi moƴƴude saka Allah Warango TV mbiɗen ñagano ɗum Allah yo ya ha ɓuura ɗo leñol ngol fof yo andu ko wayni koko wallete waaɓe ni kañum fof yo ngar nangana Warango TV ha heɓa dow mballa leñol ngol mballa famille o hankadi yonti keɓen gueɗal meɗen yo Allah rokku taw yo taw ko Warango TV heeɓi jogade gueɗal ngal ko an woni champion nder yewtere men wiyetede Ngaju ko welema mawɗo a rokki min temps joddade ma ɗo henna e nder voile d'or min dañi weltare mawde mbiɗen ñagonoma Allah balɗe juɗɗe e battande moƴƴe ɗum noon en dokkodira aati ñande wonde taw kalton ko parcours politique Abdoul Malick Diallo nde tawno ko parcours baɗɗo riche monsieur le directeur Allah jarama jarama min beltanimama yalla yo moƴƴere merci tabarakallah ɗum noon bandiraɓe mboɗo sikki on dañi welema mawɗo hebde hande champion woni Ngaju Abdoul Malick Diallo ene jeeya wuuro ene wiye bokke gorko pullo tidɗo mo ganduɗa ko waɗata ko ene memo ene yiyo bandiraɓe hakkude moon e Warango TV ha yesso ko lawol